bandiraɓe on calminama no feewi on juurama no feewi hande ko le 2 août 2022 mbaɗami ɗo vidéo o ko 19h 1 minute yoni mbaɗirmi vidéo o ko wadde suivre élection ji ɗi surtout nde résultat ji ɗi dokkirte nde en ndewndima ɗum no feewi ha hande eɗen jokki e rewidade ko fuɗɗi ko yalto wona ɗum taki mbiɗo haala kono taki mbiɗa haala ko yidde haaldude e président de la république e dendagal ɓattiɓe mo ɓe ganduɗa ɓe ko ministre uji eɓe ganduɗa ɓe ko député ji eɓe ganduɗa ɓe sont des conseils des ministre uji conseil e wonduɓe mum tan goni conseil ji muɗum hayso tawi gona ministre uji conseil mbeɗa yiɗi haalde hunde wotere e mbeɗa sikki yimɓeɓe eɓe poti famde ko jogormi haalde ko so tawi mi haali ummade 2012 nde élection présidentielle waɗi 2012 ummade nden faade hande ina waɗi ɗo ganduɗa ɗo président Macky Sall wawa toon gagnade au début président Macky Sall sikkanno haɗi ɗum gagnade toon e yogoye nokkuji haɗi ɗum gagnade toon ko wasde wadde toon hunde mais joni président Macky Sall à partir de local oɗo ɓennuɗo hay oɗo législatif mbeɗa sikki so tawi président Macky Sall ko wiyete ko génie politique ko ganduɗo politique omo foti famde aduna o gasat taw o gagnaki ɗin diwnuji saabu ko haɗiɓe ko votandemo wona pour omo gollo walla o gollaki so tawi ko côté réalisation to président Macky Sall gagnatoto ko toon o ɓuuri wasde wadde hunde par rapport e ɗo gagnete to gagnete to fi'ete to hawo dogo ko toon o ɓuuri wawde wadde hunde je me rappelle nde Moussa Diop wiyata nde ɗo ila Fouta yimɓeɓe jane mum pourtant ko gongo haalno hande to président Macky Sall ɗo ganduɗa ɗo so huuli tan ko toon o dandate so dogi ko toon o moloto sombo hoyne ko toon o teddinte so tawi élection yonti ko toon o wallate ko toon woni to président Macky Sall suwa gollu ko yimɓe ene jiiya sa haali ɓe mbima ndiyam ɓe mbima boli dañama ndiyam d' accord wonko daña mais yonani d' accord wonko daña kono ene heddi sa yerudiri ɗin ɗon diwnuji e diwnuji goɗɗi ganduɗa ɗi président Macky Sall ine foti to ine fiye toon cikkata mataw kanko anda ko gollata ko ɗum ɗo noon yeehi ha ganduɗa hande kala leader politique kala responsable politique kala jeeyaɗo e nder région de Matam jeeya e nder département mo Podor jeeya e nder ɗo wiyete hande Tambacounda woni diwan Fuladu diwan Ɓundu ɗiɗo diwnuji ɗi ganduɗa ɗi guila élection ji ɗi puɗɗi ha hande eɓe mbaɗi reconnaître que président Macky Sall waɗantaɓe ko e seeɗa mbo ɓara eɓe jaaɓi ɗum eɓe gotan président Macky Sall yonti Macky Sall waɗa toon ko ganduɗa so yeehi wiyete ko ɗum ɗo kay wanno ɗum ɗo en mbiyani waɗani kono mbiɗen ko ina famɗi par rapport e ko woni ko wadde woni diwnuji somi ƴetti Touba hôpital darnaɗo to non Touba hande waɗama taliji ha hawri Touba e arate galle goto tawana waɗa forage gara e gurel toksel tawana waɗa forage ila Touba o gota men fo yi hande sernaɓe mabɓe khalifa mabɓe so tawi eɓe ɗanno koɓe mbaɗanno e lawol ɗum gasi te sukaɓe mabɓe nani gollo hen te nene ƴette e laamu ɗine gollo et puis eɓene mbeɗnana kala koɓe bello gueɗel kedigel ngel ɗo tiwa won ɗo hôpital hande jeɗɗo waɗe ɗo noon mbo fayi premier pierre o hande yimɓe fo ene gandi oɗo hôpital ko on woni mbo Fouta sohli hande e nder tiwa won kala ko président Macky Sall fotno waɗande ɓe waɗaniɓe ha khalifa watti wiide yoni ete pourtant wona khalifa waɗana ko ley ko département tiwa won fof waɗana holko dañi hen fiyede ha o nangga e ɓoggi Touba ko dañi toon fiyede ha nangga e ɓoggi ɗo e Dakar même kala ñalawma mbo pinɗa a yiyat projet puɗɗaɗa kala ñalawma mbo pinɗa a yiyat sanciji kala ñalawma mo pinɗa aɗa yi réalisation président Macky Sall surtout ko fati embouteillage ko fati pomuji ɗi ndewo less ɗi ndewo dow ko fati hande inondation ko président Macky Sall waɗi hen e jewta goto andaɗa foti mais ko ala ko dañata hen so wona so élection yonti o lappe ha o dogo donc il est temps kankone o anda wonko ganduɗa jarani wonde complexé wonko ganduɗa jarani hulde wonko ganduɗa jarani fayde ƴeew waɗa walloɓe me ɓen ballaɓe ƴeew duysoɓe ma ɓen duysaɓe ƴeew dolnuɓe ma ɓen dolnaɓe ƴeew wonɓe ɓe caggal ma no gollanma jamma ñalawma gollanaɓe et aussi kalen gueɗel gotel
ina waɗi de ministre wonɓe gouvernement o mi wondi e mangu jomiraɗo ala ko woni darde mabɓe hannde so wona yo président Macky Sall bonore te mbiɗa sikki président Macky Sall ne fuɗɗi ɗum yiide un ministre mo ganduɗa wawa gagnade hay bureau de vote mum un ministre mo ganduɗa wawa gagnade centre de vote mum un ministre mo ganduɗa hayso waɗama tête de liste départemental wawa ɗum sostinde bandiraɓe ɓeɗo holkoɓe nafata président Macky Sall so wona caɗele pendant ce temps là Macky Sall no jogo kulol walla fayre wadde nommé yimɓe ɓe foti wadde nommé ɓe haade wiyede waɗi leñam leñuma c'est pas la peine ka aɗa huulo walla aɗa faaya wonduɓe ɓe e ma gila puɗɗiɗa nde élection yonti foof gañoɗa ɓen ɗon woto huul waɗanteɓe soba andi ɓe gondane ma ɓe ala ko nafatma haade soɓe gondema soɓe gondane ma haɗatama gañade e bo holliri hoorema gandano woni hombo ete ganda neɗɗo fo hande ne wawi yiddema yiɗirma gam intérêt personnel mais fuutankoɓe ɓe e ɓendira ɓiɓɓe fulɓe ɓe jiɗiranima intérêt personnel ɓeɗo jiɗirtama hande ne gancuma jangga eɓe gandi wonto tawɗa leydi ndi wonto guittuɗa leydi ndi te ko ɗum taki ɓe jaadema te jangga e jaam ya andu so tawi wonko cohloyta ko fayi arde walla wonko parti ma sohlote fayi arde ala wawa ɓe hen yaltinde kadi so wona ɓeɗo fuutankoɓe wadde ɗum ɗo bandiraɓe président Macky Sall ɗum ɗo yurminima ɗum ɗo hulɓinima ɗum ɗo hawnima wat feere ɗum ɗo daroɗa mballa fuutankoɓe surtout noon ko faati e hôpital moƴƴo mo ganduɗa o hande jeeyaɗo région de Matam e département Podor sohlani kono ara Dakar safrade mballa en e université mo ganduɗa o hande so neɗɗo jeeyama département jeeyama région de Matam walla département Podor walla boom hay soko Linguére walla hay so département Dagana ina wawi ummade ɗon mbaɗe orienté e on ɗon université taw ko nder Fouta woni université Cheikh Oumar Fouti walla mbatta hen gueɗel kedi guel aéroport mawɗo darne toon mbaɗa feere probléme gonɗo e ndendori o iwa woni phosphate ndendori o ɗum gasa mballa en sukaɓe fuutankoɓe ɓe jalta tan wonde guese ɓe jalta tan wonde baali ɓe ƴette ɓe daña golle ɗe ɓe gollata jangga e jaam hay sa yeehi taw kamɓe ɓe keddo e golle mabɓe saabu emploi de jeune ina ngakki ha hande fuutankoɓe ina cohli wallede golle saabu moto jakarta tan yonani gollal ɗum ɗo président Macky Sall ko min ñaguima ɗum rewnude ɗum e dendagal bandiraɓe ganduɗa ɓe ina ɓallima soɓe keeɓi yoɓe jottinmo ko heddi ko noon minen won e yimɓe kulɓinani min dognani min amin gandi ko yahata ko e nder aduna on min cukkata e bolle puyɗi min jadata e neɗɗo bolle puyɗi wadde tinne président Macky Sall wotto haqqille Fouta wotto haqqille Foutankoɓe wotto haqqille diwnuji ɗi ganduɗa ɗi ummade 2011 ummade 2009 faade hande ko an ganco e majji sa waɗani ɗum a waɗani ko poɗɗa wadde sa waɗi ɗum a waɗi ko poɗɗa wadde wadde ko foti wadde noon no moƴƴi wadde ko foti wadde no boni aljarama on jarama